Ɗum alaa wiigol jooni awa ɓee ɗo haray ko kamɓe on ko ɓe koohooɓe, ɓee ɗa ko ni nalaniiɓe, ɗum alaa ton. Holli wonde ka deftere Allah, si tawi ko e hoore tembete on tigi waɗi, haray ko yo watte sifa ko o waɗi ko, tew e tew. Liyadhuqa wabala amri, fii yo anndu no ko honno lewñiri. Faman uqida bi ahadin fi nafsi, uqida bihi fi tarafi wal juruhi idha tawaffarat shurutul qisas. Ɓe wi mo, faman uqida, mo yottoraama, bi ahadin, e goɗɗo, fi nafsi, wonki, si tawi jooni oɗo, so wari oɗo, o wartete. Uqida bihi fi taraf wal juruh. O yottorte kadi sabu on ɗon ka tere e ka barmeeji, idha tawaffarat shurutul qisas, si tawi shartiiji yottagol ngol ɗi fof ɗi timmi. Kono mo faala en wiide o maqta ɗo, ko wonde kala mo tawata e yimɓe ɗiɗo hiɓe yerondiri, tawa njottiigu no gasa hakkunde maɓɓe ka wonki, tawa si oɗo wari oɗo e hoore tembete, himo haana warteede. En wii ɗum ɗon ɓe yerondirgol ngol ko ka diina e ka ndimankaagal. Ka kala tawooɓe no waawi yottondireede ka wonkiiji, ka waawa yottondireede. Si tawi shartiiji fii yottondirgol ngol fof no timmiye, ɓaayi ɗen anndi no aroya tawa hay si tawi ɓe foti e ɗiɗa ɗiɗi, ka diina e ka ndimankaagal, kono shartiiji goɗɗi goo no toon, ɗin ɗon ɗi ronka timmoyde. Wa si tawi goɗɗo e maɓɓe ko jibinɗo oya. Yen anndi yottagol ngol taho, sharti arno on yo taw hara on tigi tewi. Himo anndi oɗo ko neɗɗo ɓiɗɗo Aadama mo ƴiiƴam mum hiwa, mo haanaaka barmineede, haanaaka wareede, o tewo pas o wara. Ma o tewo pas o barmina. Ɗum o wii ɗo mo yottaama e ka wonki haray kadi, ɗa kadi, si tawi shartiji ɗin timmi yottete. Ɗum woni, idha tawaffarat shurutul qisas as-sabiqa, si tawi shartiji njottiigu attiiɗi ɗin, ɗi timmi. E wiino ko tembete on, ɗon woni goo. Ɗimmum ɗum, yo taw hara ko on tigi huutori kon fii warngo ngon, sifa muɗum aada no yaari wonde ɗum no wara. Tammum ɗum, ko yo taw hara hiɓe fota ka ndimankaagal e ka diina. Nayaɓum ɗum, yo taw hara na warɗo on jibini waraaɗo. Na ɗiɗo wiino ɗen, wa hiya al ismatu wa taklif wal mukafa wa adamul wilada. Al isma, yo taw hara on tigi ƴiiƴam mum ɗan no reena. At taklif, yo taw hara warɗo on, hara ko hellifaaɗo, wonaa paykum ma feetuɗo. Wal mukafa, e fotondirgol ka diina e ka ndimankaagal. Wa adamul wiladati, yo taw hara oya jibina oya. Wa dhalika bi an yakuna al majniyu alayhi ma'suman. Yo taw hara oɗo, mo crime on yani hoore, mo bone on yani hoore muɗum, majniyu alayhi. Waɗaaɗo ko boni kon, woni ko warngo, woni ko ka teral rewa, woni ko barmingol, yo taw hara ma'suman ko reenaaɗo, ko hiwaaɗo, sharia on no wi o ɗo, ƴiiƴam mum ɗan no hiwa. Wal jani mukallafan, hara kadi waɗɗo bone on, taw on kadi ko hellifaaɗo. Ɗon woni isma on, e taklif. Wa yakunu al majniyu alayhi mukafi'an lil jani fil hurriyati war riqqi. Ko yo wonu taw mo bone on yani e hoore muɗum, tawa no fota e waɗɗo bone on, hiɓe fota teren ka ndimankaagal, ma ka jiyaaku. Ima ɓe fof ko ɓe rimɓe, ma ɓe fof ko ɓe jiyaaɓe. Wa yakunu al jani ghayra walidin lil majniyi alayhi. Taban imo acci ɗo ko duwano kadi ka wa din. Yo taw kadi hara hiɓe fota ka diina. Taw hara warɗo on e waraaɗo on, ɓe fof ko ɓe julɓe. Masalan, si tawi waraaɗo on wona o julɗo, ko o keefeero haɓideteeɗo, warɗo on kañum ko julɗo, ɗen anndi on wartini yottagol alaa ɗon ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Tayib. O wi, "Wa yakunu aljani gayra walidin lil majniyi alayhi." Yo taw hara bonnuɗo on, warɗo on, ma barminɗo on, wona jibinɗo barminaaɗo on ma waraaɗo on. O wi, "Wa man la yuqadu bi ahadin bin nafsi," mo yottortaake e goɗɗo ka wonki, "la yuqadu bihi fi tarafi wal juruh." Ko noon kadi o yottortaake sabu on ɗon ka tere ma ka barmeeji. Kala mo tawata ɓen ɗon ɗiɗo hakkunde maɓɓe, si o ɗo wari o, o wartataake. So barmini mo kadi yottataake. Hara yottagol alaa. Jooni noon yottagol ngol no waawi yottagol ngol ronke, yani ronke newneede, tawa newnaaka. Si iwaama ɗon, haray kono no woodi ko lontotoo ɗum. Ko diya. Kono ƴiiƴan neɗɗo hibbirtaake ni nala ni tun. Madama ko julɗo. Hadihi hiya alqaida fi hadha albab. Ko ɗum ɗo woni tugalal ngal, woni règle on e ngal dambugal ɗo. Bi maana kala ɓe yottondirantaake ka wonkiiji, ɓe yottondirantaake kadi ka tere ma ka barmeeji. Qaida. Si ari tun addanaama ɗo ɗiɗo, o ɗo ko, o ɗo ko barminɗo, o ko barminaaɗo. Ndaari si tawi no hara o warno o, ko warteteeɗo. Ii, si tawi ko warteteeɗo, awa. Qisasi fil atrafi wal juruhi huwa mujibul qisasi fin nafs. Ko waɗɗinta kon yottagol ka tere e ka barmeeji, ko ɗum tigi woni ko waɗɗinta kadi yottagol ka wonki. Honno woni ɗum? Wa huwa al-amdul mahdu, ɗum ko tembete pas, tembete mo jillaa e huunde. Mahd, koko laaɓi pos, tembete laaɓuɗo pos, mo tawata na shibhul al-amdi. Ko tembete 100%. Fala qawada fil khata'i wala fi shibhil amdi. Njottiigu alaa ka faljere, njottiigu alaa e ko nanndi e tembete. Ɓay ɗum alaa ka wonkiiji to, ɗum alaa kadi ka tere e ka barmeeji. Wa yajri al-qisasu fil atrafi, fa tu'khadhu al-aynu bil ayni wal anfu bil anf. O wi njottiigu no doga ka tere, yiitere ƴettire sabu yiitere. Yiitere fusire sabu yiitere goo fusaande. Kinal ittire, daɓɓitire sabu kinal daɓɓitaangal. Nowru, wal udhunu bil udhuni, wal yadu bil yadi, wal rijlu bil rijli, al yumna bil yumna, wal yusra bil yusra. Min kulli ma dhukira. Ko janta ɗo ko fow non, ka yiitere ba, e ka nowru, e ka junngo, e ka koyngal, ko bee tawa innde nden ko wootere, senngo ngon kadi ko wooto. Ɓe al ittihadu fil ismi wal jiha. Junngo. Bi maana idan koyngal taƴirtaake fii junngo, junngo taƴirtaake fii koyngal. Ittihadu fil ism. Nowru. Yiitere fusirtaake fii on jeyɗo nden yiitere ɗon mo ɓuri nowru goɗɗo. Ko nowru e nowru. Ɗum kadi ko yumna bil yumna, yusra bil yusra. Nowru ñaamuru ittirtaake fii oya no itti nowru nanuru oya ndun. Si tawi ko nowru makko nanuru ndun o, ko ndun o ɓuri, kan kadi ko nowru makko nanuru ndun ɓorete, wonaa ñaamuru ndun de. Junngo ngon kadi ko noon, si ko junngo ñaamo ngon o taƴi, ko ñaamo makko ngon taƴetee. Taƴataake, junngo nano taƴirtaake fii ko junngo ñaamo taƴaa to. Koyngal ngal kadi ko wano noon. Kala ko mari, neɗɗo mari ɗiɗum. En anndi kala ko neɗɗo, en aroyay ka diyaaji, kala ko neɗɗo mari ɗiɗum, haray gootun kun ko feccere diya. Ɗi ɗiɗi noon woni diya timmuɗo. Kala ko on tigi mari piihoy ɗiɗoy, Si o bonni kun goɗɗo goo, ko sifa kun ɗon tigi, kun kun o bonni, ka innde makkun, ka senngo makkun, ko kanko kadi ko kun ɗon ittetee. Tawi so tawi noon hara wiyen o maraa kun, mo maraa nowru ñaamuru. Nowru ñaamuru ɗum alaa, imma waɗi no accident ndu yahi few, ma, boki ñaamii ndu. Ɗum ay wo, almuhim o alaa, maa ko noon Allah tagiri mo. O maraa nowru ñaamuru. O ɓora noon nowru ñaamuru goɗɗo, e hoore temmbete. Ko on no watte? Jooni ko nanoru makko ndun ɓoreten. O woya. E, mo fusi yitere goɗɗo ñaamere, tawi kanko yitere makko ñaamere nden ko bonnoonde. Jooni ko en fusu yitere makko nanere nden, o woya. Ko noon ka juuɗe, ko noon ka koyɗe. Ko bee hara innde nden ko wootere, tawa senngo ngon kadi ko senngo wooto. O wi'i, "Wa yuksaru sinnul jaani bi sinnil majniyi alayhi al mumathilati laha." Ñiire bonnuɗo on nde taƴete. Sabu ñiire mo o taƴi ñiire mum on, hara kadi ko fotaynde e nden ɗon. Si ko ñiire wonde yeeso ɗo, ko nde ɗo o heli, kanko kadi ko sifa nden ɗon netti, ko nden helete. So o ɓoru nde, nde ka makko kañum kadi ɓore. So o helu, hele. Madama en hoolike wonde hiɗen waawi waɗde ɗum, hara en ɗuytaali, en ɓeydaali. Ida umina min al hayfi. Wa ida, yani, shakakna aw tayaqqanna bi annana la nunaffidu al qisasa biduni hayfin, fa inna na'dilu anil qisas wa nadhhabu ila madha? Ila addiya. Si en felliti wonde yen waawi taƴugol nde ñiire o, tewiɗo pas taƴi ñiire ɗimmo mum, hara en ɓeydaali, en taƴoraali ñiire wonde goo. E kadi, si tawi ko 5 centimes o taƴuno to, na en waɗu 6 centimes ma 7, ko 5 centimes. En anndi ɗen waawi taƴugol ɗon, hara en ɓurtinaali no o waɗiri oya non, yottoɗen. Si oya waɗaaɗo on, o ɗaɓɓi yo yotte. Si en anndi waawataa wonde few, si en ɗumannike ɗon ko imma wonde goo ɓoroto, ma kayre nde ɓoroto, ma problème ɗo waɗay, ma en sikkitike ɗon, haray na en waɗu njottiigu ngu few, haray jooni ko en yaaru ka diya. Wa yu'khadhu al jafnu bil jafni, al a'la bil a'la, wal asfalu bil asfal. Jafnu ko ɗi hippotooɗi ɗo, omboji yiitere nden. Ɗum ɗo mo nangi goɗɗo on waɗi ni, o taƴi, o itti, holgo yiitere dowwo ngon. Kanko kadi ko ngo makko ngon dowwo ngon, ko ngon ittete. En ittata leywo makko ngon de. So o itti dowwo ngon to, enen kadi ko dowwo makko ngon ittete. Wona ley yo itti nangire fii dow, ma dow ittire fii ley. Ko noon kadi nanun e ñaamu. So ka yitere ñaamere o itti, ko ka makko, ɗon kadi ka yitere makko ñaamere dow on. Si ko ley itte, ko, kon kadi ko wontiri ley ko. Wa tu'khadhu ash-shafatu bish-shafati. Tondu kadi no ƴettire sabu tondu. Si o taƴi tondu oya nun, kanko kadi ndu mayru ɗum taƴete. Al ulya bil ulya wa sufla bis sufla. Tondu dowru ndun ko yoɓitirte ko tondu dowru. Tondu leyru ndun ko yoɓitirte ko tondu leyru. Tondu leyru yoɓata tondu dowru, dowru yoɓata leyru. Ko ɗum ɗo woni nunɗal. Ɗum ɗo woni nunɗal ngal. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗum ka o wi, "Wal juruha qisasun," barmeeji ɗin ko njottigu. Wa li anna kullan min al jafni wa shafati lahu haddun yantahi ilayh. Sabu kala ko wiɗen ko holgoji yitere nden, dow on e ley on, e tondu, toni ɗin, tondu dowru e tondu leyru, no mari haa ka hatti inne ko ɗo tondu ndun lanni. Lahu haddun yantahi ilayhi. Tondu ndun innen ko ɗum ɗo haa ɗo, ɗo haa ɗo. Ko noon kadi ɗo, ɗiɗo, holgooji yiitere no anndaa ko honto fuɗɗi, ko honto haaɗi. Idan ɗum ɗo no waawi yottaade. Kono ko tawata en anndataa ko ka hatti mara hattirde ɗon ɗon, njottiigo haray alaa e muɗum. Ko waɗi no gasa ƴettoyen ɓuri ko oya barminnoo mo kon. O wi, "Wa tu'khadhu al-isbi'u bil isbi'i aw al usbu'u bil usbu'i aw al isba'i aw al isbi'i." Mo jogii sitt lugaat. Oɗo no jeyaa e konnguɗi Arab, jogiiɗi nooneeji, nooneeji no wowlirtee. Hamza on mo waawi waɗeede kasra. Mase ɗen luutindire. No mari no luutindirte nokkeeli jeego. Ɓe maana, hondu, usbu ko hondu. Isbi, ma usbu, ma isba, ma usbu, usbi. Ɗum ɗo fof ko innde hondu. Hondu kadi no ƴettiree sabu hondu. Maana hondu no taƴiree sabu jondun hondu ɗon taƴiino hondu goɗɗo goo. Allati tumathiluha fi mawdi'iha wa fi asma'iha wa fi ismiha. Ndun ɗon hondu ko ƴettete ko hondu fotayndu e mayru. Ka nokku kan ndu seŋii ɗon e innde mayru on. Jogii khinsar, binsar, al wusta, sababa, al ibham. Al khinsar bil khinsar. Al binsar bil binsar. Al wusta bil wusta. Yani al ism. Wusta, wusta. Mawdi, al yumna bil yumna. Ɓe maana jooni kolli ɗin, hino siɓaturu ndun, hino aarabeeru ndun, hino hakkundeeru ndun, hino sappordu ndun, hino ngordu ndun. Idan ko ngordu e ngordu ɗi hawti innde. Maana muɗum mo taƴi sappordu goɗɗo, ngordu makko ndun yoɓata. Yoɓitittaake ngordu makko ndun. Ɓay inɗe ɗen naa gootum. Mo taƴi hondu ngordu goɗɗo ka ñaamo, hondu makko ngordu ndun ka nano yoɓata, se mawdi on wonaa nokku nguutu. Bee fota, fotugol ngol ko nokkuure nden hara ko wootere, innde nden kadi ko wootere. Wa tu'khadhu al-kaffu bil kaffi, newre kadi no ƴettiree sabu newre, al-mumathilati, newre fotaynde e nden newre ittaande. Ko newre junngo ñaamo, ko newre junngo ñaamo yoɓirtee. Newre junngo nano, ko newre junngo nano yoɓirtee. Al-mumasila, ay al-yumna bil yumna wal yusra bil yusra. Ñaamo e ñaamo, nano e nano. Wa yu'khadhu al-mirfaqu bi mislihi. Soɓɓundu junngo kadi no ƴettiree, yoɓitiree yeru mum. Yani mo itti soɓɓundu junngo goɗɗo ɗo, itti kun ɗo, ka ñaamo. Wa yu'khadhu dhakaru bi dhakari. Ngoraagu kadi no ƴettiree sabu ngoraagu. Li anna lahu haddan yantahi ilayhi. Sabu na no annda tuuba mban no mari ka hatti. Yaay haalina, ko ɗo dey, ko ɗo mba fuɗɗi, ko ɗo tuuba mban fuɗi. Ɗo ndaarete, embere ko o taƴi kon, si o ɓoru ka mba fuɗi ɗon netti, kan kadi ka mama ko man ka fuɗi ɗon ɓore. Tew e tew. Ɗum ɗo alaa nanun e ñaamum, puisque ko gootum woodi. Hono ɗenngal e tuuba mban, ɗum ɗo neɗɗo ko mari ko. Wa yumkinu al-qisasu fihi min ghayri hayfin, no newo yottagol ɗon ka zakari ɗon ko aldaa e hayf, zulm. Li umumi qawlihi ta'ala, wi, "Wal juruha qisasun." Ɗin ko gasta kala ka tawata no waawi yottaade, hara tooñe waɗaali. Si yottagol ɗin ɗi timmi, waɗa barminaaɗo on o yaafaaki, haray ko yo yotte. O wi, "Wa yushtaratu lil qisasi fi tarafi thalathatu shurutin." No shartina fii yottagol ka tere shartiiji tati. E watto e ɗiya shartiiji ɓaawo ka wonki. Ashartul awwalu, sharti arano on, al amnu min al hayfi, ko hoolegol tooñe ɗen, wonde tooñe watta, na yen ƴettu ɓuri. Wa dhalika bi an yakuna al qat'u min mifsalin. Ɗum le ko wonirta hara taƴugol ngol wona haddun yantahi ilayhi. Ma ka hatti inne hatti, wano wiɗen tuuba man non, yehi ha inne, "A, toni ga ɗum na tuuba jeeya, na jeeya." Na qadibon, nan qadibon loyru ndun no annda ko honto ndu hatti. Si tawi ko ko mari jokke, mari jokke, ɗum woni mifsal. Ɗo kadi ko mifsal ni. Ɗo kadi kolli ɗin ɗo kadi unmula, ɗum ɗo ko mifsal, ɗum ɗo kadi ko mifsal, ɗum ɗo ko mifsal. Tawi no, si tawi ko ka ɗum ɗo mesure on, ɓay joni ko centimètre, ɗo ɓorde ɗo heɓi ɗo, si tawi hara ko ɗo on tigi taƴi hakkunde ɗo ni. Ɓen ko eɓɓugol e an ka. Eɓɓa ha gayna na eɓɓugol e an. Na fenade non. Si taƴi ɗo joni, eh? Joni no wawi min ɓorde ɗo heɓi ɗo, ɓorde ɗo heɓi ɗo, juutugol ɗum ɗo ngol e kanko waɗɗolan ɗum ngon hara no serti. Juuɗe ɗen ka. Ɗo no metti fii no mesure ɗen tawa juste ko beru ko oya waɗi kon ko ɗum o watta. Amma ka nguyre ɗo, ɗum ɗo jungo ngo juuti ngo raɓɓiɗi nguyre ko nguyre. Idan, yo taw yen hooli wonde sen yottike haray tooñe alaa. In lam yakun kadhalika, si tawi teral taƴangal ngal na non woniri, lam yajuzil qisasu, haray yottagol ngol dagaaki. Fala qisasa fi jirahatin la tantahi ila haddi. Njottiigu alaa e barme mo hattoyta e dottoode, alaa ka yahi haddi. Tufi tun naatoy nder. Masalan, ɗum ɗo koko mari jawf. Kala ko mari luuro, tawata taƴugol ngol ko ɗon hattoyta. Ko nder ton en anndaa ko honno, ko o tufirno kon, ko haa honto yahuno nder ton. Wala qisasa fi kasri azmin gayra sinni. Njottiigu alaa kadi helgol ƴiyal sinaara ko ñiire. Ko ñiire tun e taƴete, e on tigi yotte inne yo ñiire taƴuɗo, ñiire on, yo ñiire makko nden taƴe. Amma ko min ni kon, si tawi tun ko e ƴiyal ngal, wona ka jokke, ɗon njottiigu alaa. Ka kasri saaqi wal fakhidhi wal dhira'i, wano helgol belerru ndun, ma helgol busal ngal, ma helgol falawal junngo ngon, dhira, ko ɗum ɗo ti dhira. Anndi hari law ko ɗum ɗo mesirte, centimètre on ni. Sogonal. Ka. Ɓen na sogon ɗiɗi e ndannguwal. Waɗa ni, watta ni, wattoya ni. Hein? Taban ɗo sogonal, ɓeɗo konti feccere centimètre, feccere mètre, nisfu mètre. Ɓay ko ɓorde ɗo, ka kulkul ngel ɗo, heɓi ka kolli an ɗo, si tawi kon foto, neɗɗo fotondirɗo na njanɗuɗo haa feƴƴiti, dul yadayn, wona qasiru yadi kadi, ɗum ɗo ko mètre. Ɗo ni konti ko 2 mètres. Ami ɗum ɗo ko ɗuma tun. Ɗum ɗo zira, si tawi ko ɗo heli, wona tawi ko taƴi kon ko hakkunde ɗo, wona ɗo ka jokke. Hara ɗum kadi yottagol alaa. Ko noon kadi ka buse, sika ka howru, ɗon no yotto. Sa koyngal ngal fuɗi ɗon jolkiti, on kadi kañ ko ɗon e jolkite tun. Sika teppere nden fuɗi ɗon, no fof ko jokke. Kono si tawi feƴƴi ka teppere nden fuɗi ɗon, hewtoyaali ka howru dow, ka ñobboto ɗon. Si ko hakkunde ɗon, Ɗon kadi njottiigo alaa. Li adami imkani al mumathalati, sabu anngal newagol fotondirgol hakkunde waɗaaɗo on e wonaaɗo yotteede on. Amma kasru sinni, fa yajri fihi al qisasu, amma helgol ñiire, ɗon njottiigu no doga e muɗum. Bi an yubrada sinnul jani hatta yu'khadha minhu qadru ma aw qadra ma kusira min sinnil majniyi alayhi. Amma ka ñiiƴe, anndi ko honɗum sendi hakkunde ɓa ñiire nden kadi ko ƴiyal. Wi'a jooni ka ñiire kan no waawi yotteede, kono ka belerru, ma ka falawal junngo, ma ka busal waawata ko yottaade. O wi ka ñiire no waawi heefeede, bard ko heefugol. E waɗe ɗuma masihu kor, ku ñaama ɗon, ñaama ɗon haa embere, ndaare ko centime ji jelu, o taƴi ñiire oya nden. Nden ko 5 centimes. Aduna ɓen ka ɓe ñiiƴe ɓen. Hiɓe jogi toon machine hu ñaamay ku hoore ñiire nden. Ñaar, ñaar ɗon ceeɗa ngar, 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 haa taw e mesure en waɗi maande, haa hewta ɗon. Foti. 5 centimes, 5 centimes. Ɗon waawi ɗumannaade. Kono ka ƴi'al wonngal e nder teewu, en waawata anndude ɗon. Annda ñiire nden kañum no mari ka hatti. En waawi ƴettude ɗon mesure. Nde ñiire taƴunde ɗo ko 5 centimes taƴi ɗon. Donc, a eɓɓen ɗo 5 centimes ka ñiire ɗo. Jooni, wonaa wi'gol ko en waɗu, tanayi, nanngiren ɗo ni, ɓiƴen ɗon haa wi'a kan. Ko bard, tabrid, ko en addu machine hun, ñaamira ɗon seeɗa, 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 ñiire nden haa hewta ka embere ko o waɗa kon. Ɗon en anndi no waawi yottaade beru embere ko waɗa kon. Ashartu thani, shartu ɗimmo, attamathulu bayna udway aljani wal majniyi alayhi fil ismi wal mawdi. Ko fotondirgol hakkunde tere ɗen ɗiɗi, tere bonnuɗo on, barminɗo on, e teral barminaaɗo on. Ɗe fota. Honto ɗe fotata? Ka innde e nokku ka ɗe fuɗi ɗon, nokku ka tere ɗen fuɗi ɗon. En wowli ɗum ɗo. Ko woni o wi, "Fala tu'khadhu yaminun bi yasarin, wala yasarun bi yaminin, min al aydi wal arjuli wal a'yuni wal adhani wa nahwiha. Li anna kulla wahidin minha yakhtassu bismi." O wi yo taw hara teral barminɗo on e teral barminaaɗo on no fota ka innde, ko innde wootere ɗe jogii. So en ƴettay ko yottorten ko teral barminɗo on jogiingal innde teral barminaaɗo on. En ƴettirta teral ñaamal barminɗo on sabu teral nanal mo o barmini on. Ko noon kadi en ƴettirta, en taƴirta teral makko nanal ngal sabu teral ñaamal ngal o taƴani goɗɗo. Ka juuɗe wo, ka koyɗe wo, ka gite wo, ka noppi wo. Kala ko woni ɗiɗi. Li anna kulla wahidin minha yakhtassu bismi. Sabu na gooto e kala ɗiɗo no jogii innde mum. Wa lahu manfa'atun khassatun, no jogii kadi nafoore hertiinde. Ko ñaamo ngon gaynata, ko nano ngon gaynata. E nokkeeli goo kadi ko nano ngon gaynata, ko ñaamo ngon gaynata. Ɗum bee no jogii ko tawata si haaju yani joom mum, ko ngal teral ɗon o duncitorta. Fala tumathula, fala tamathula, haray fotondiraali. Wala tu'khadhu khinsarun bi khinsarin min al asabi, bi binsarin, afwan. Wala tu'khadhu khinsarun bi binsarin min al asabi. Maana ciɓatum ittirtaake sabu aarabeeru. Wi binsar ko ndu ɗo aarabeeru ndu. Kana no wiyaton ndu onon? Minen ɗo ko aarabeeru men wiyata. Ɗon jogii innde goo? Pulaaru, pulaaru. No ɗo siɓaturu, khinsar. Maana, si goɗɗo jooni taƴi ndu honndu o goɗɗo goo wano ɗo ni, ka nguyre ɗo. En nanngoyta ciɓatum makko kun taƴen ɗo. Sabu innde ɗen serdi. Lil ikhtilafi fil ismi, sabu luttude ko innde nden. Wala yu'khadhu udwun asliyun bi udwin zaidin. Teral lasliwal kadi yoɓitirtaake teral ɓeydiingal. Woɓɓe arno mari ɗo kollum ɓeydi kun, kollum jeegaɓum ka, na udu zaid, ko ɓeydi. Si tawi goɗɗo taƴi kun kollum ɗon ɓeydi kun, kanko o mara kollum ɓeydi kun, en taƴata hondu makko lasiliiru ndun. Ko waɗi kolli lasiliiji ɗin ko ɗi gollata kun, kollum ɓeydi kun ko gollata ɗum. Kala ko tawata ɗum ɗo no ɓeydi. Masalan, nowru goɗɗo ɗo, ɗum ɗo no ɓeydoyi ɗo, no kañum no, fayde nowru no siŋi ka hoore nowru makko. A feppiti kon ko ɓeydi ɗon. Wiyataake jooni embere ɗum no yo taƴe ka nowru ma lasiliiru. Haray tooñe waɗi. Ashartu thalith, shartu timmo on, tammo on, istiwa'ul udwayni min al jani wal majni alayhi fi sihhati wal kamal. Ko fotondirgol tere ɗen ɗiɗi. Teral barminɗo on e teral barminaaɗo on, ɗe fota ka cellal e ka timmugol. O wi, "Fala yu'khadhu yadun aw rijlun sahihatun bi yadin aw rijlin shalla." Lungo yoɓitirtaake junngo paralyse ngo, junngo yoorungo, shalla, yadun shalla, shullat yaduhu, paralyse, tawi waawata gollude hannde kadi, kolɗi yoori, hein? Kolɗi memminataako, ma waawata yannganaade joom mum. Idan, si tawi jooni goɗɗo taƴi junngo goɗɗo, ngon junngo ngo o taƴi ko junngo paralyse ngo, junngo ngo waawata gollude, hein? Waawata fontaade, waawata ñobbaade fayda, waawata ƴettude. Kanko junngo makko ngon no sellike, ko ñaamo o taƴi, himo jogii ñaamo, ngo taƴataake dey. Ko noon si ko koyngal, o taƴi koyngal goɗɗo yorngal, ngal waawata gollude fayda e huunde. Kanko ngal makko ngal no selli, haray ƴettataake. En faamay ɗo, si tawi noon jooni hara ko mo junngo muɗum yoori, taƴi mo junngo mum yoori, ɓe fof ko juuɗe ñaame ɗen, ɗe fof ɗe yoori, ko ɗe gollata ɗo. Qaida on ko holli wonde no waawi yottaade, puisque hara no fota. Wala tu'khadhu yadun aw rijlun kamilatul asabi'i awil adfari bi naqisatiha. Junngo ma koyngal timmungal kolli ma timmungal peɗaali yoɓitirtaake koyngal ma junngo kolli ma ɗuytingal peɗaali, ma junngo ɗuytingo kolli ma ɗuytingo peɗaali. Maanaa goɗɗo taƴa jooni junngo goɗɗo, kono ngon junngo tawi ko kolli nayi wonno e makko. Ko noon o jibiniraa, ma honndu goo taƴuno. Imma accident, ma weyngu makko ŋati mo, honɗum taƴi. Jooni kanko noon, junngo makko ngon kolli ɗin jowino no timmi tis, ngo yoɓitirtaake. Jooni haray ko diya wona yaheede mum. Kono si tawi ngo junngo oya ngon peɗaali ɗin fof no ñaami, goɗɗum no nangi, nawna no nangi mo, nangunoo mo, peɗaali ɗin fof iwi, ɓori iwi. Oɗa noon taƴuɗo junngo makko ngon, kanko peɗaali ɗin fof no timmi, ɗo no ɓurdi. Be hara ɗe fota sellude, ngo junngo ngo on tigi taƴi ɗo, ngo ko junngo sellungo ken, ngo ɗuytaaki kadi. Naa ka kolli ɗuyti, wonaa ka peɗaali ɗuyti. Tu'khadhu aynun sahihatun bi aynin qa'imatin. Yiitere sellunde ken yoɓitirtaake yiitere formiinde tun, qa'ima. Kani ko yiitere, sa fondi e makko, sikka e mo yi'a, kono nde yi'ata. Kono hinde ɗon, nde ittaaka, qa'ima. Yani, laysat faqa, wona nde fusa. Wo fonden no lutti no ɗon. Wo fonden no ɗon, ampoule on no ɗon, ko woni ko yi'ata kon alaa. Si tawi a fusi yiitere goɗɗo, nde tawata hi forme on no ɗon, kono nde yi'ata, an yiitere ma nde no yi'a net, yiitere ma nde yoɓititaake nden ɗon dey. Wa hiya allati bayaduha wa sawaduha safiyani ghayra annaha la tubsir. Voilà, o firi ko wiyetee al aynul qa'ima, mo nde tawata ndaneeri yiitere nden e ɓaleeri ndin no laaɓi pos, no woodi. Kono nde yi'ata. No woodi ka? Li adami tasawi, sabu angal fotugol hakkunde ɗiɗo. Wala yu'khadhu lisanu natiqin bi lisani akhrasa. Ɗengal wawɗo wowlude yoɓitirtaake ɗengal mbobojo. Akhras ko mbobojo. Ɗengal mbobojo. Si goɗɗo taƴi ɗengal mbobojo, tawa kanko taƴuɗo ɗengal mbobojo on, kanko mo wawi wowlude. Kono waɗa ko, ɗon kadi ngalɗa yoɓitirtaake ngalɗa, parce que no ɓurdi. Li naqsihi, sabu ɗuytagol ɗengal mbobojo on. Wa yu'khadhu al-udwu an-naqisu bil udwi al-kamil. Kono teral ɗuytingal, ɗe wiyete ɗuytingal, no yoɓitire kañum teral timmungal. Bal min babi awla. Joni mo jungo, mo tawata ko kolli tati woni ka jungo makko. O taƴi jungo goɗɗo, ngonɗon jungo no timmi tis kolli jowi. En taƴay jungo oɗo ngon, jungo ngo kolli tati ngon. Mo yi'ata, kono forme on no ɗon. O fusi yitere goɗɗo ñaamere yi'aynde. Kanko yitere makko ñaamere nde, nde yi'ata. Hinde ɗon goy, sa yii nde a sikkay nde yi'ay, kono nde yi'ata. Nden ɗon yitere makko fusete. Waɗi, yani, mi maana ko oɗo ko bonni kon no ɓuri ko wona yoɓitireede kon. Ko wona yoɓeede kon no timmi no ɓuri ko wona yoɓitireede kon. O wi, "Fa tu'khadhu shalla'u bi sahihati," jungo ma koyngal, paralyse ngal no yoɓitire koyngal ma jungo sellungo. "Wa naqisatul asabi bi kamilatil asabi," jungo ɗuytingo peɗali, kolli, no yoɓitire jungo timmungo kolli. "Li anna al ma'iba min dhalika kas sahih fil khilqa." Sabuna ngal teral wondugal e ayibe ɗo, fayda hingal wa'i wa teral sellungal ngal ka tagudi, wiyete ko jungo. Fii kala wiyete ko yorngo, kono ko jungo. "Wa innama naqasa fi sifa." Andu ko ɗuytori ko sifa on ko wiyete, kono non ko yorngo. Kono non ko paralyse ngo, kono non kolli maggo on alɗi moƴƴa. Ɗuyti. Wiigol ko jungo, ɗum ɗon no gonno ɗon. "Wa li anna al-muqtassa ya'khudhu ba'da haqqihi fala hayfa." Sabu kadi yottiɗo, o ƴettu yoga e haqqe makko on. Ay, o ƴettali mo fu. Toñi ala ɗon ka. "Wa in sha'a akhadha diyata badala al-qisas." Si mo faala non, o ƴettay diya on, lonton yottagol. Tawi joni jungo oya ngon, taƴiɗo mo jungo mum, taƴiɗo mo jungo ngon, jungo makko ñaamo ngon, taƴiɗo mo ngon, kanko jungo makko ñaamo ngon ko paralyse ngo. Inna. Ɗe fotata, mi ala yottare no. Joni addi diya on yandi. Ko ɓurani mo. "Wa amma al-qisasu fil juruhi," amma yottagol ka barmeji, "fa yuqtasu fi kulli jurhin yantahi ila azmi." No yotte kala barme mo tawata no hattoyi e ƴiyal, no hewti ƴiyal. "Li imkani al-istifa'i fihi bila hayfin," sabu newagol hettugol ɗum ɗon yotto fes. Istifa'i wino ko hendagol ha timma. Hendagol ɗum ɗon ko alda e toñe. So tufi kan kadi tufe ha hewtoy ka, ina hewtoy ƴi'en hin hewti ko ƴiyal ngal ni. Lanni. Wala ziyadata. Ɓeydugol ala e ɗum ɗon. Wa dhalika, ɗum ɗo misal mum, o wi ka shajjati ati fi ra'si wal wajhi. Wano barme, yaltintinnayɗo ƴiyal ka hoore ma ka yeeso. Shajja, barmeji wonɗi ɓorde ka daande ɗo heɓi dow gani fof ko shajja wiyete. Shajjahu. Si tawi joni on tigi barminimo ɗo, ƴiyal ngal yaltiti. Na ngal yalti, ene kadi barminen mo ɗon ha ƴiyal ngal yalta. Lanni. O tufimo ɗo, haa meemoyi ƴi'al ngal, kono tufaali ƴi'al ngal. Enen kadi tufen ka makko haa meema ƴi'al ngal. No yotte. Wa ka jurhil udwi was saqi wal fakhidhi wal qadami. Afwan, wa ka jurhi al adudi was saqi wal fakhidhi wal qadami. Wano barme, tawa barme on ko honto barme on waɗi, ko ka densere junngo adud, ko ɗo ka densere junngo ɗo, ɓorde soɓɓunu junngo ngon ɗo heɓi balawal ngal. Si tufi ɗo, ƴi'al no nder ga, si tawi yahi haa yewtoyi ƴi'al ngal, ɗon barme on hattoyi. Ko noon si ko ka belerru, ɗum kadi no mari ka hatta, ƴi'al no nder ton. Ko noon si ko ka busal, ko noon si ko ka teppere. Ɗon no fof si tawi tufi haa hewtoyi ka ƴi'al, hatti ka ƴi'al ɗon. Helaali ƴi'al ngal, feƴƴaali ƴi'al ngal, enen kadi ko en addu haa hewta ka ƴi'al, no waawi yottaade. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol toon o ka wi, "Wal juruha qisas." Wa amma ma la yantahi ila azmi. Amma ko hewtoyaali e ƴi'al, fala yajuzu al qisasu fihi min al jirahati, haray ɗin ɗon barmeeji dagaaki yottagol ɗum. Si tawi wano ka densere ni, ka kucci tufi ɗon tun, kono hewtoyaali ka ƴi'al, ɗum ɗon yottataake. Puisque luggeen ndin no waawi tawaɗa ko 7 centimes, enen tufen ɗo naado en haa wonoya 8 ma 9. Hara en tooñi. O yiɗi barmeeji ɗi tawata ɗi hewtoyta e ƴi'al, ɗiɗo njottigo alaa e muɗum, haray ko yahetee ko ka diya. Sawa'un, o sawa'an kanat shajjatan aw ghayraha. Woni noon ko barme wonɗo ka hoore dow ga, woni ko nokku goo. E kal ja'ifati, wano tufande reedu, wa hiya allati tasri ila batini jawfin, wonno naane, ka batni, wano ka reedu, wa sadri ma ka ɓernde ɗo, wa nahri ma ka borete ɗo, ka bororkun ɗo, ka daande ɗo, no fof no waɗi luurooji ley ga. Fof no mari luurooji. Kala ko tawata no mari luuro, tufaama ɗum ɗon haray, e dagaaki yottagol ɗum. Wala fil munaqilati, ha? Afwan. Li adamil amni min al hayfi wa ziyadati. Sabu waasegol hoolagol ta tooñe waɗu, wota ɓeyde e hoore ko oya barmini mo. Ɗiɗo fof ko tawata ko luuro nde woni nder. Ɗum ɗo yottagol alaa. Rawa Ibnu Majata marfu'an, Ibnu Maja no filli hadis naɓaaɗo haa hewtoy ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wonde won Nelaaɗo maaki, "La gawada fil ma'mumati," njottiigo alaa e o barmeteɗo ma'muma. Wala fil ja'ifati, wona tufande reedu. Wala fil munaqilati, wona barme egginɗo ƴiyal. Munaqila, ko tawata ƴiyal ngal, ngal dérange ngal sotti, ani ngal taƴi, haa tawi luutondiri jooni. Andi, si tawi jooni taƴi, woni naqala, yani al azmu hada intaqala ila, yani iwi, yani taƴi, si taƴi tun, wopondire. O wi ɗum ɗo jottigo alaa e muɗum. O wi, "Wal ma'mumatu," o firi ko wiyetee ma'muma, "hiya ash-shajjatu allati tasri ila jildati dimaghi." Wo ko tufande ka hoore nde tawata ko tufiraa kon hewtoyay ka gurun buumu kun ngaandi ndin. Ngaandi ndin no ambala. No mari emballage. Si tawi tufi ƴi'al ngal, feƴƴoyi, hewtoyi on emballage e ngaandi ndin, ɗon haray yottagol alaa ɗon. Ko on wiyetee al ma'muma, ma ɓe inna al amma. Njottigo alaa ɗon. Wal ja'ifa hiya allati tasri ila batini jawfi. Wal munaqila, ay, hiya allati tuhashimu ar-ra'sa wa tanqulu al-idham. Ko wiyetee munaqila, ko muncowal, hiya allati tuhashim, hashama, ko muncugol. Muncowal hoore nden, ƴi'al hoore ngal, ma egginay ngal ƴi'al. Sawa, si tawi ko ka ga, tawi fusi hoore nden, hani jooni muncitike. Ɗum Ɗum jottiigo alaa. Ma si tawi wonaa ka hoore ga, tawa ƴi'al ngal, ngal taƴi luutondiri, ɗon kadi jottiigo alaa. Qala Sheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, "Al qisasu fil jirah thabitun bil kitabi was sunnati wal ijma." O wi, yottagol ka barmeeji, ɗum no tabitiri deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e fottangol sahaba ɓen. Kono bi sharti musawati, kono ko sharti noon yo taw hara fotay hakkunde barme, barminɗo, tewiɗo barmini on, e yottiɗo on, hara fotay de, na yo ɓurdu. O wi, "Fa idha shajjahu," si o barminimo ka hoore, "falahu shajjuhu kadhalika," mo jogii kadi barmingol mo sifa ɗum ɗon, kono ko si tawi hara tufoyaali ƴiyal hoore ngal. "Fa idha lam yumkin," si tawi noon newaaki, "mislu an yaksira," yani, "azman batinan," wa si tawi jooni o heli ƴiyal wongal nder, wongal e nder teewu, "aw shajjahu duna al mudihati," ma ɗum o barminimo, barme kono hewtaali mudiha, yaltintinaali ƴiyal ngal. No wiide noon barmeeji no waawi hara ko ka nder, ka teewu tun taw. Naato e teewu on seeɗa darti. Kono ma ko ɓoggol, ma loyru, ko ɗum o piiri mo, e ko nandi e muɗum. Est ce que ɗum kadi yottagol no e muɗum? Fa qala Cheikh, Cheikh Islam Ibn Taymiya o maaki, fa qala taifatu, wi'i fedde goo e karamokooɓe, jama e karamokooɓe, la qisasa fihi, yottagol alaa e ɗum ɗum few. Ko honɗum yagginta o hara o fillaaki piigol yimɓe ɓe, ma o fillaaki bantagol, ma o fillaaki waggol ɗum ɗo? Ko tawi mo yagginira, o yagginira ɗum. Si tawi ko sokkugol mo, si ko ittingol mo, si ko foccugol mo, si ko hersingol mo, si ko felgol mo, si ko wirtugol mo, en tout cas, ɗum ɗon ko ɗum wiyete taasir. Taasir ɗum dammugal ngal no yaaji. Wal ma'thuru inda al khulafa'i wa ghayrihim min as sahabati wat tabi'in anna al qisasa mashru'un fi dhalik. O wi ko ma'thur ko egga kon adda, ko yiita kon, ko filla kon e ɓe lontiiɓe nayo, e sahaabaaɓe goo, e taabi'inaaɓe goo, gayrihi min al fuqaha. Ɗum ɗo ko ƴi'al ngal Imam Ahmadu maakani hoore mum tigi, kanko non, ko non o wiiri, ko non kadi woɓɓe goo e fuqaha en no tawti mo e ɗum. Wa bidhalika ja'at sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sawab. Ko ɗo sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam arno, ko ɗum ɗo woni sawabu. Ɗen anndi ñande go Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o wi, awa, kala mo tawata no mari tooñe hunkun tooñi goɗɗo, yo eto o yayaafo ɓe faamodira ka aduna ga dey, ado hewtoyde ñalaande tawata mbuuɗu alaa, dinar alaa, dirham alaa. Si tawii mo jogii moƴƴi, ƴettee moƴƴi makko ɗin jonne oya mo o tooñunoo, embere ko tooñunoo mo kon. Si tawii o maraa moƴƴi ko ƴettee, oya jonne, ƴettee e bonɗi oya ɗin, agge e hoore bonɗi makko ɗin, ɓay kanko maraa moƴƴi fes o buge ka yiite. O wi, awa, kala mo mi wannoo goɗɗum, kala mo mi tappunoo, kala mo mi bantinoo, kala mo mi ɓuccunoo, kala mo mi peɗinoo, haray hino ɓanndu an ɗum ɗo, e hino lan. Goɗɗo wi, min Nelaaɗo, min piyanno sa, ñande goo a haɗɗa feppin ɗo saffuuji ɗin, a jogii, honno wiyetee, labbeeru ndun, a cukkanno ɗo. Ka yolbo ɗo tigi mi yejjitaali ɗo. Cukkanno ɗo. Jooni noon ko faala ko yotta ko. Maaki awa. O wi, ɗum labbeeru ndun ɗo. Saabe fof ko ngalɗi. Taw si o hara o feetaali. O wiya o yottoto Nelaaɗo. Accee de, ko mi tuhi mo. O yotto. O wi, kono noon, min fewndo ko cukkataami ɗo, ko ka yolboran tigi, ko guri ngin tigi cukkunoɗaa. Wonaa nduma ko hoore conci goy. A ittay ko ɓanndu ɗon tigi, ko ɗon mi cukkata. Nan maaki awa. Laaɗo ñori. Tawi mo an, tawi sahaba ɓen ɓe ɓittike moƴƴino. Kono le, ɓay kono laaɗo ɗaɓɓi. Alaa ko goɗɗo waawi. O ƴetti haa ɓe sikki o tufay jooni, o bugirto ari o tuuɓi ɗon o maɗɗi. O wi mi O wi, "Hari miɗo faalano ɗum. Guri an e guri ma takkondira. Guri an e guri ma memondira. No gasa Allah yafra mi sabu ɗum ɗo mi naata aljanna." Ɗon ɗo shahidu on ko woni, Nelaaɗo maaki yo yotte, ɗum ɗo le ko tappande, ko cukkande, ko yuwande. Holli no waawi. Ko ɗum o wi ko ɗum woni sawabu. Qala Umar, Umar wi, o wi, "Inni ma ursilu ummali liyadribu absharakum." Gasa oɗo ko qissa Amr ibn As. Ko o imminnomo, o wannomo gouverneur Misra, no qissa no wirano, ɓiɗɗo makko, kanko Amr ibn As, kanko gouverneur on, e ɓiɗɗo, ɓe waɗi musabaga, forondirgol pucci, tiro pucci. Goɗɗo go remowo, kañum kadi a ƴawi e puccu. Ɓe waɗi tiro, o ya attoyi ɓiɗɗo gouverneur o. O ya tawi ɗum hawrana ɗum. Ɓiɗɗo gouverneur o focci mo. "Min attotoɗa, par, par, par." No wi'a ko ɓiɗɗo on pii, no wi'a ko kanko Amru tigi pii. O ya fanki buɗe. "Inni ana ibnul akramin." Ko min woni ɓii tedduɓe ɓen. An kadi ɓii remowo, ɓii neɗɗo fulawa. Eh? Amene woni alfaya, suudu alfaya, na amene woni kaaren, kaaren. Awa. O e kan kadi fanki budde, aroy fewndo hajju. O yetti haa o ñeeñini, o ari hajju. O ari haa o yiɗoyi khalifa Omar. O inni warri ni, warri ni, ɓe piyina. E hoore tooñe. O kamɓe ɓii tedduɓe ɓe. O nulani mo kisan, o inni habbu. Haa o ari, ƴetti sawru, o jonni mo, o inni, "Idrib ibnal akramina." Ƴettu, foccaama. O foccaano mo koy, kono o anndino mo tun jaka. Aha, si hewtoyaama ka nunɗal, haray fof no fota. O wii ɗo no ɓaawo ɗum, o wii, "Inni ma ursilu ummali liyadribu absharakum." Min mi immina ɓe gollooɓe an, gouverneur ɓe, préfet ɓe, ummal ko fonctionnaire ɓe. Fonctionnaire ɓe mi immini yahu ka mon ɓe, mi imminaali ɓe liyadribu absharakum fi yo ɓe pii ɓalli mon ɗin de. Fa wallazi nafsi biyadihi, mi woondiri o mo wonki an woni e junngo mum, hombo? Allah. Man fa'ala, mo waɗi ɗum, la aqussannahu, wallahi mi yottoto mo. Mi yottoto mo. Mi wattay mo sifa ko o waɗi ɓe o laamoyi ɓe. Wa qad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqussu min nafsihi. Mi yi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jaɓa yotteede e mum. Yaqussu min nafsihi, mo jaɓa no yotteede e makko. Rawahu Ahmad. Si tawi hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yottaama e mum, e ɓanndu mum ɗum tigi. Ha, ko imminaaɗo ɗo mo Umar immini yo wono e préfet ma yo wono e ɗum ɗo gouverneur. Ko on ronkita yotteede e muɗum. Rawahu Ahmad. Wa ma'nahu an yadriba al-wali ra'iyatahu darban ghayra jaiz. Ɗo ko faanda ko nde lanɗo on piyata ɓe o laami ɓen piggal ngal sharia newna. Fa amma darbul mashru'u, amma piggal newnangal, on tigi bonni, o piyama sabu ko o bonni kon, fala qisasa fi bil ijma, ɗon ara yottagol ala, ɗum no fotta e muɗum. Intaha kalamu Cheikh, ko ɗo yewtere Cheikh Ibn Taymiya, ko ɗo nde hatti. Wa qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim o maaki, rahimahullah, yo Allah yurmo, yurmina karama ko ɓen fof. Qalat ash-Shafi'iyyatu wal Hanafiyyatu wal Malikiyyatu wa mutaakhiru al ashabi. O wi Shafi'iyankoɓe ɓen wi, e Hanafiyankoɓe ɓen, e Malikiyankoɓe ɓen, e sakkitiiɓe ɓen, yimɓe amen ɓen. So wi ɗo, wa mutaakhiru al ashabi, al ashab ɗo wona ashabu Nabi sallallahu alaihi wasallam, al ali wal ashab, na ɗo de, ɗo ko Hambaliyankoɓe, arɓe gaani ɓen, harana attiiɓe ɓen. Ɓee ɗoo ɓe wi'i, "La qisasa fil latmati wad darbati." Ɓe wi'i, "Njottiigu alaa, yottagol alaa, banto maa tappande uttere." Wa haka ba'dhum al ijma, woɓɓe goo ɓe filliti wonde ko fottaangol non, haka al ijma. Yani naqala al ijma, qal muttafaq bayna al ulama. La, ijma de. Wa kharaju an mahdhi al qiyasi wa mujibi nususi wa ijma'i sahabati. Ɓee ɗoo, lintaaɓe ɗoo, Shafi'iyankooɓe, Hanafiyankooɓe, Malikiyankooɓe, e yoga e Hambaliyankooɓe ɓen, ɓay ɓe inni wo ka banto e ka uttere yottagol alaa, woɓɓe wi wo ɗum no fottana, o wi op, ɓe yalti e qiyas laaɓuɗo pos pos on. Mahdul qiyas. Mahdul qiyas, yani al qiyas an takuna al illa wadiha wa jaliya. Hara ella on no laaɓi, no feeñi, no annda ella wonɗo ka lasli on, himo ka salndu, ka faru. Ka ɓe anndi ko wiyetee qiyas, wa naqlu hukmi al asli ila al far'i lishtirakihima fil illa. Ko ƴettugol ñaawoore wonde ka lasli nden jonna faru on, sabu ɗi kafi ka ella. En waɗi misal, wano beere, hakkunde beere e dorobo. Beere woni aslu on. Beere no jogii ƴi'al wonde beere no harmi. Dorog, en heɓaali ƴi'al wonde dorog no harmi. Ndaaruɗen ko fii honɗum beere nden harminirana. Tawɗen ella on ko ɓay beere nden bonnay hakkil, si hakkil bonii, on tigi waɗay ko haanaano waɗde. Ko haqqil woni manatu taklif. Diina kan ko ari, ko hiwgol piiji jowi, no jeyaa e ɗin ɗon hiwgol haqqille neɗɗo. Tawɗen on ella wonɗo ka beere ɗon, kanko tigi himo ka dorog. Dorog kadi bonnay hakkil. Wiɗen halas, nanqulu aw nashab illata al asli ila al far'i. Idan ƴetten ñaawoore wonde ka lasri nden, ɗum ko harmugol, ɗum woni ka lasri beere, no harmi. Ƴetten ɗum jonnen faru on, ɗum ko dorog on, ina dorog kadi no harmi. Ɗo non, o wi ɓe yalti e qiyas. Puisque qiyas on, ko si a waɗaama, ko ya wattu. Ko ya yottu. Ko ɗon qiyas on. Wa mujibi nusus. E kadi, en ndaari ƴi'e ɗen, ɓay ko janngaa ɗo gaa ko. Wal juruha qisas. E ko ɗi qissaaji ɗo, en taway ɗii ɗo ko ɗi ñaawi ko muujib, ko ɗi ñaawi ko, ko wonde ko yo yottondire. Njanndi wo, fanɗi wo, madama on tigi no waawi waɗde beru ko waɗaa ko. Kono kadi sahaabaaɓe ngoyi ɓe khulafa'ul al arba, Abu Bakr, Omar, Usman, Ali. Ɓee ɗo, e yoga e sahaabaaɓe goo, e taabi'inaajo, ɓee ɗo ko ɓe yi'i wonde yottagol no woodi e muɗum. Jooni noon ɓee ɗo ɓe ari ɓe inni ɗum no wattaake. Wa qala ta'ala, Allah towɗo o wi'i, "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Wa in aqabtum, si on lettay, fa aqibu, lette, bi misli ma uqibtum bihi, ƴeru ko lettiraɗon kon. Aqaba ko lettugol, ko yottagol. Si on yottoto, awa yotte beru ko waɗaɗon kon. Ɗum ɗo holli wonde haray, ɗum ɗo ko am yottagol. Kala ko waɗaɗa, ko tawata ɗa waawi yottaade. Beru ko waɗaɗa kon, si ko hoore tembete waɗaɗa, sa muññaaki, ɗa jogi haqqe yottagol. Fal wajibu lil maltumi, haray ko waɗɗani wonande bantaaɗo on, an yaf'ala bil jani alayhi kama fa'ala bihi. Ko nde o waɗata, waɗɗo mo bone on, bantiiɗo mo on, sifa ko o waɗi mo kon. Wa latmatun bi latma, banto e banto, wa darbatun bi darba, uttere e uttere, fi mahalliha, nokku ka waɗa ɗon kadi. Si ka hoore, si ka yeeso ɗo o banti ma, na ya tappu mo ka ɓernde, ma ka hoore ga, kan kadi ka yeeso. Si ka balawal ga o tappu ma, na ya tappu mo ka hoore de, ma ka yeeso. Ka tappu ma ɗon, mawdi, ko nokkuure ka o wamma ɗon, ko ɗon wattuɗa. Bil ala allati latamahu biha wa darbatun aw misliha. Yani, si tawi ko goɗɗum kadi o tappiri mo, Ko paral o ƴetti o bantori mo. An kadi yottagol ko ƴettu paral o bantora mo. Maanaa ko o waɗiri mo kon, e ka o waɗi mo ɗon, ko yo, kan kadi ko yo yottor sifa ɗum ɗon e nokku ka o waɗaa ɗum. Wa darbatun aw misliha, yani aqrabu ila al-mumathalati al-ma'muri biha hissan wa shar'an min ta'ziri bi ghayri jinsi. Wa darbatun aw misluha, laysa misliha, aw misluha aqrab, o fasira ɗo o bonni maana. Aqrabu ila al-mumathalati al-ma'muri biha hissan wa shar'an min ta'zirin bi ghayri jinsi i'tida'ihi wa sifatihi. O wi uttan uttere, maa ko nandi e uttere, wano banto. Ɓuri ɓattodirgol e yerondirgol ɗaɓɓaangol ngol, yamiraangol ngol, fotondirgol ngol, yamiraangol ngol, ka so'ugol e ka shari'a, ko ɗum ɗon ɓuri ɓattaade edi wi'ugol ko yagginirgol hara na hay noone ko oya tooñiri mo kon, hay na kadi sifa mum. Si goɗɗo ƴetti jooni loyru focci goɗɗo, innama ko yo yagginire sokoygol mo. Sokugol mo ngol wonaa jins, wonaa noone ko o lettiri oya ko. Idan ɗo wiyataake fotondirgol few. Jooni, wi'ugol jooni awa kankare o ƴetti loyru o focca mo, ka foccugol mo ɗon ko ɗon ɓurata ɓattaade o yotta lette goɗɗe goo. Mana sen faami ko faala wiide ko. Wa hadha hadyu rasuli sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi wa mahdul qiyasi wa nususu Ahmada. Intaha. O wi ko ɗum ɗo woni peewal Nelaaɗo ngal, woni sunna makko on, woni mbowka makko kan, woni ko o anndiranoo kon kanko e lontinooɓe mo ɓen fow, ɓe nayono. Ko ɗo kadi woni qiyas laaɓuɗo on, eɓɓindirgol laaɓungol ngol pos. Ko ɗum ɗo Imam Ahmadu ƴi'al ƴi'e makko ɗen, ko ɗum ɗo kanko o wi'i. Ko ɗum ɗo o windi, ko ɗum ɗo filla e makko. Ko ɗo haala Ibnul Qayyim kanko ɗo ka lanni, wa kalamuhu qayyimu. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon, si tawi neɗɗo waɗaama goɗɗum e hoore tembete, tawi ɗi sartiji ɗa fof ɗi timmi, mawaneji ɗi fof ɗi pottitike, haray ko yo yotto, ma dama himo waawi yottaade, hara o ɓurtinaali e hoore ko waɗaa kon, ko yo yotto. Ko ɗum ɗo nanri e o aaya, "Wa in aqabtum fa aqibu misla ma uqibtum bihi." Torki Allah, yo Allahu dandu en tooñude e tooñeede. Yo Allahu dandu en boneeji ɗin fof kala kadi iwrata, waɗa en moƴƴuɓe moƴƴinooɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Kanko waɗɗo on. Ani ɓee ɗo, ɓe lanndal no ari ɗo jooni, wano jooni, mo nano muuɗum, hara no paralyse ka nano, ñaamugol no moƴƴi. O hela noon junngo ñaamo goɗɗo, marɗo ñaame, nano e ñaamo selluɗe ɗiɗi no. Yo si a yottike, o helii ngon ɗon, ko ngon ɗon selluno. Est-ce que yottete kaa ko yaare diya? Ɗo karamokooɓe ɓen ko ɓe addi, ɓe heewi addude misal ko ɗokko so fusi yiitere jon gite ɗiɗi. Fusi yiitere makko ñaamere nden, kanko yiitere makko ñaamere nden no yi'a ko nanere nden ko bonde. Si tawi oya yottike, kanko woni bumɗo. O yottoto. No, an-nususul amma, al aynu bil ayn. Ko yo yotto. Kono fuqaha ɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓen no yaari wonde na yo yotto. Ko waɗi so yottike haray ma'ana tooñe no nder ton. Fii kala ko aynu bi ayni, kono ɓay o ɗa o mara sina nden on no aynu to jooni kanko woni ama. O ɗa ko awar, kanko woni ama. Ini haray tooñe waɗi e muɗum, haray na yo yotto. Ko yo yahi ka diya. Ko noon si tawi o ɗo junngo ngoya ngo wawata hay fus, ngo yoori, ngo paralysie few, ngo watta hay huunde. Si tawi ngo ɗo kadi wawno, ngo ɗo kadi si tawi masalan o taƴu ngo. E si ko helgol no wawi haɓɓede watto. Kono so taƴu ngo pat, si ngo makko ngon taƴama ɗon pat, haray hande kadi woni o mara juuɗe. Est-ce que haray yottete ndaarugol wonde charte ji ɗi fof timmi? Ka accete ɗon, ɓay haray ɗon ma'ana ziyada no nder ɗon. Awla hara on tigi yo, hara yottaka o yahe ka diya. No Allah aroyay go, aroy ka diya, ɗum sikki sikki mo yewto yeeso. Ko goɗɗo no arde sens interdit. Donc, ɗo ɓe ni doit yaarede. Goɗɗo goo iwoyi to, ardi e machine muɗum. Ari o honkondiri e oɗa wonnude yaade laawol ka hanno yaade ɗon. Jooni noon, oɗa ɗo sens interdit maayi. Est-ce que wonnude yaade ɗo, haray himo diya no waɗɗimo e kaffara? Diya e kaffara no waɗɗimo. Diya e kaffara no waɗɗimo, ko waɗi kan kadi mo wano daraade. Yani, bonnere wona bonnere yoɓirte. Tawi jooni ɓay sana jooni ko sens interdit no arde men o woni ray. Amma si tawi mana ko andi warngo kawral ko a waɗugol hunde dagiinde, yaltoroya ɗon iwgol wonki. Ɗo kanko ko waɗi ko hunde dagiinde. Yahugol rewa ɗo voie normal o. Ka o haani rewde ɗon, ka wi'a yo rewe ɗon. Ɗon ko hunde dagiinde waɗugol. Kono o to waɗi faljere. Hawrinama ɗo, ɓe inni na diya timmuɗo waɗɗimo. Ko ndaarete nisba faljere makko nden e faljere oya nden. Nisba on no waawi tawa ko feccere diya o yoɓata. No waawi tawa ko tataɓal diya o yoɓata. No waawi tawa ko 10% o yoɓata. Ɗum ɗo aray ko mahkama o, ñaawooɓe ɓen, ko ɓen watta taqwim, ɓe ndaara si ɓe waɗi constat on ɓe gayni, ɓe anndi nisba khata o. Ko e hoore o nisba khata, e pourcentage faljere makko nden, pourcentage welsindaare makko nden, pourcentage ɓay no waawi hara kan kadi mo welsindi, kan kadi o ɗumannaaki, mo waawno evitude oya. No fof ndaarete. On pourcentage ɗon ko ɗon eɓɓoyte e diya ko yoɓata kon, o yoɓa ɓe ɗum ɗon, haray kaffara kan no fawi. Si tawi hara jooni hara ko goɗɗo, o yana supporti goɗɗo e misal. Tawa on ado sens interdit no ƴetti goɗɗo, o ari noon o honkodiri e goɗɗo wonno yaade voie normal, kanko mo supporti on maayi. Ɗo haray ko kanko yatahammalu masuliya. Ɗo haray ko kanko supportuɗo goɗɗo, ma ƴettuɗo goɗɗo e machine, yahi rewoyi sens interdit, honkodiro e goɗɗo, ɓay tun kanko o maayaali. Jooni ko kanko woni mubashir. Mutasabbib ƴettataake mubashir noon. Hara ko kanko ƴettata kaffara on ba, diya on ba. Woɓɓe lanndi si tawi no sella neɗɗo julɗo ka chrétien jo yoɓana mo yaha hajju. Ni si tawi chrétien jo buuɗi no woni ɗaɓɓiɗo no dagi, no sella. Maana si chrétien jo jonni julɗo mbuuɗi, si tawi on tigi no anndi o chrétien jo ɗo mbuuɗi no woni heɓirde noon, ko mbuuɗi ko no dagori, ko gollay woni, ma o njuroto woni, ma ko métier o gollirta o yoɓe. Ella alaa e mo waawi, si o jonne mbuuɗi, a waawi ƴettude, si ko soodugo ñaamete, si ko hajjiri goɗɗi. Ella o alaa e mum, no dagi. Ɓe lanndii jooni won ka noppi, hara jooni goɗɗo mo mara nowru nanuru. Ko mara nowru. O itta kaakol nowru ñaamuru goɗɗo. Si tawi kanko ngol kaakol ɗo ittaama, haray o alaa kaaki noppi. Yali ittete. Si tawi nduɗo no nana, ko woni ko kaakol ngol woni alaa, ittete. Si tawi no ndu nanataa few, maa si tawi en ittii ɗo o nanataa few, ɗum haray ittetaake. Yani, kanko na en waɗu mo paho. E hoore o waɗaali o wonɗa paho. Amma noon si tawi o wonataa paho, haray ko noon makko no itte. Al udhunu bil udhun.